ɗeɗo balɗe polémique ina heewi e nder TikTok o, haalaluuji moni kala ene fooɗono hinde mum ene wiya ko kañum ɓuri hinde keddiɗo o. Neɗɗo fof ene jogii droit wattorde ko woni ko, kono noon ɗaccu hurum e ko goɗɗo woni ko. Kono noon en keɗima en kettindima les plupart e haaloɓe ɗum ɓe ngalana ɗum humpito ne tawno ɓe mbawa sernude kinɗagu e leñam leñamagu. Leñam leñamagu ko hakkude leƴƴi renduɓe guri ɓalli ene mbawi wonde leñol, walla renduɓe ɗemgal ndendu culture kañum menne ko leñol. ɗum noon kala biyeteɗo wonde ko pullo gande wonde ko leñol gotol. E nder leñol ngol noon ene waɗi gaddinaji certuɗi, ɗum woni mbimi e wimi e mbimami mo jiiɗono, pulago ene yaaji. E nder noon leñol fulɓe ene woodi kinɗe gonɗe hen, kinɗe 12 noon woni no ɗum feccira. ɗum noon so tawi wonde a famani ɗum, a jogima probléme an hakkude ma e gorko mo jiɗodirɗa peut être, walla hakkude ma e debbo mo jiɗodirɗa, a ronki hebde sababude wonde jinnaɓe calima, goto fof wi wonde ko leñol mum hinde mum nde natodirta e hinde wonde heddine ɗe. ɗum ko probléme mo gandanɗa hoorema mo poɗɗa réglude an tan mbasa wiide aɗa nanna hen woɓɓe heddiɓe ɓe. Kadi onon heddiɓe ɓe on potani jabde nannede e gueɗe mbaɗe hoɗo ni. So tawi neɗɗo waɗi vidéo haali hen ne yiɗi haalirde ni, woto ƴeewe ko haali ko, ƴeewe ko saabi holko tagi omo haala kaɗon haala ka haali. Kadi aussi wonɗo neɗɗo haalata tan so tawi a jaabima ɗum a rokki ɗum importance, taw ni aɗa wawno jabrade ɗum deƴƴere so tawi haali hay goto jabtaki ɗum tan ene wayno haala ka ñifat. Kono noon min wonko jakimi, moni kala ene fiito becce ene wiya min. Kala neɗɗo biyowo wonde ko kañum ɓuri neɗɗo, so tawi aɗa yiilo ɓuraɗo, sa yi on jaggu ɗum, woni ɓurde neɗɗo o ko ɓurde ɗum ɓadade Allah. Holo men ganduɗo wonde ko kañum ɓuri goɗɗo o ɓadade Allah? Ko Allah andi ɓadiɗo ɗum, ne tawno ko hunde wirnide, ko kanko tan mo fittali e arjigaji goni e tamande mum, ko kanko andani ɗum hoore makko. Joni noon min cikkannomi wonde eɗen jogii ko heewi ko poɗɗen haalde, eɗen jogii ko heewi ko poɗɗen yewtude, eɗen jogii ko heewi ko poɗɗen daronade, ko wona moni kala ene fooɗono kinɗagu e nder mum. Hay sino so tawi eɗen kaala kinɗagu kay, mbaɗen feere mbiyen wonde enen fof ke en gotum, gonen neɗɗo goto, haadi enen fof eɗen gandi leñol men koko watta hakkille, mbatten hakkillaji e nder koye men, darona ɗen nokkuji men, mbawen semminde ɗum beele eɗen mbawa yolta hujjaji men, foddeji men keɓen ɗum. ɗum woni ko yonta hande o, ko ɗum woni kadi aussi ko rendo ngo sohli hande e nder oɗo jamanu. Sabu enen fof en jii fulɓe nana mbaɗe torturé toon to Burkina Faso, fulɓe nana mbaɗe torturé toon to Mauritanie, fulɓe nana mbaɗe torturé toon to Mali, te fulɓe nana joofe ga henna e Sénégal ɗo e nokku mo gonmi o. Joni noon beele ko haala tan wawi tigui rigui ha joni sellinde nde ɗon ñawande, walla ala ko darde wawi sellinde oɗon ñawande. Wawi sellinde nde ɗon ñawande tan ko enen fof nden mbaɗɗen juuɗe e faandu, gonen neɗɗo goto nde tawno kala ko rendi huule herse itene gueɗal. ɓawɗi ko ma ndenni ne ndilana harkillaji, buubi ko ma ndendi nde billa, buubi ñaaki ko ma ndendi no kula. dental wona welelele tan yitata gonga e nder oɗon tuma. ɗum saabi noon mboɗo wiya wonde oɗo réseaux sociaux gilo ari ponnoɗo haalde haala, mo fotani haalde haala, hankanti wonti tan baaɗi tottaɗi almet e nder ladde ene heewi leɗɗe e nder oɗon tuma, mbiɗa wonde ko yo nde ɗon ladde wonto lew huɓɓa. ko ɗum saabi ñande ne vidéo ɓennuɗo ɗo hen mboɗo wiya wonde hay e nder médiaji he wonɓe gandanɗa ɗuma so tawi ko kalis ɓe jiiloto, yo Sénégal fof rendu, walla yo rendo ngo fof rendu wannaɓe cotisé lewru mayde fof eɓe jooɓe kalis beele ɓe deƴƴa. ko ɗum ɓuuri, saabu ɗum kala noɓe kaali tan ɓe kalata koko huɓɓata nokku. Réseaux sociaux aussi c'est la même chose, goto fof ne jogui téléphone mum, goto fof ne jogui ha joni crédit mum, walla ne jogui wifi mum,
eywa haajuji ɗi koko natti wodde kala pinɗo huɓɓa téléphone mum ene ƴeewa ko haalata ko gandanɗa hoore ma beele ne jogo ampleur beele ne wiye wonde ko kanko jogui buse o walla ko kanko addi kaɗo haala neɗɗo rokkira hakkille ko ha miijo kala kaɗa haala miijo miccoɗa ne tawno eɗen gandi kala kaalowo yo miijo won taro heɗoroɓe mum mo seɓi gandal e ceɓɗomo gandal e mo yerodiri gandal kadi gueɗe ɗiɗi so tawi eɗen jeeyatono e nder aduna o tan ɗe lambat te ko noon yimɓeɓe ɓuuri yidde ɗe woni hakkille e ndimagu ne tawno kala mo jiiɗa wonde wiyata ko hakkille mum o yoni ɗum hay sino ko ƴakko o tekke e nder beddaji kala mo jiiɗa wiyata wonde kañum ko dimo hoore mum hay goto ɓurani ɗum rimɗude hay sinno wonti wonde ko dewowo e caggal ma omo ñaago walla dewowo e caggal ma omo haalanma fenade gam ha beltoɗa wadde noon moni kala ko dimo hoore mum kadi aussi so tawi neɗɗo wiyama rimɗani an aɗa andi hoorema e nder oɗon tuma aɗa waɗi fiére e ko gonɗa ko ɗum fotani mettudema ɗum fotani mettudema te aussi won haala fot ko rokkede valeur won haala ko fotani rokkede valeur ne tawno ko ardi aɗa jabto neɗɗo o wittu ha ganda neɗɗo o holi kañum beele ene jabtini beele an jabtotoɗomo o aɗa foti jabtademo e nder oɗon fannu ne tawno yimɓe ko Allah tagri ɗumen noon wonɓe gandanɗa hoore ma so tawi kaali aduna lo fof ne wawi nande ɗum wonɓe gandanɗa hoore ma so tawi ɓe kaali hay yimɓe galle maɓɓe ɓe kettota ko ɗum haala ko noon goɗɗo keddiɗo ko ɗum saabi noon toujours mboɗo yiya wonde wone haalaluji cotmami cotumami o haala totto e o haala totto e kono sa heeɗima tan ne jomumen kaldata ni aɗa andi jomum haaldata ko ɓerde haaldani gandal kala hen mo namdiɗa hol kinɗe 5 ɗi gandanɗa hoorema hande ko kañumen potodirɗo banggue ndimagu hol kinɗe 5 goɗɗe keddiɗi ɗi kañumen potodirɗo banggue ndimagu e hol kinɗe goɗɗe il faut pamon kinɗe men ɗe gardani sababude wonde ko enen ɓuridiri e nder koye men ɗum ko enen tan pecci ɗum tawa ala fo ɗo winda e deftere e nder oɗon tuma wonde aha e nder galleji aljanna ɗi rimɓeɓe ko kañumen ha joni en dokkete galleji ɓurɗi towde ɓurɗe moƴƴude ɗi ɓe gona rimɓeɓe ko kañumen gonata less mumen ala l'islam waɗami reconnaître ɗum ɗon hayne l'islam wiyata wonde aha woto gorko woto debbo rese woni ko debbo julɗo gorko kefeero fotani resde ɗum kono wi wonde gorko julɗo ene wawi resde debbo kefeero beele ne tumno ɗum donc so tawi wonde oɗon jogui caɗele eɗo banggue gilli hakkude mon ɗum ƴeewe ne degliriɗon ɗum hakkude mon ne tawno gila dawa dawi hay sinno koye tubakoɓe ɓe jaaɗa walla so tawi koye jolfuɓe hoddiɓe men ɓe ma yiiɓe gandanɗa hoore ma galleji mumen woni yimɓe cuusa nadde toon ene darta rewɓe c'est parce que kañumen ene keddori e nder oɗon philosophie ha joni goto foof e yiyande mum goto fof e yiɗade mum goto fof aussi e gurdam mum en nani ni won wiɓe wonde aha bon son jii wonde eywa hunde nde wayne wayni moni kala foti heddade e koko jeeyi e ɗum ɗo nden mecce ɗe ko kañumen gurnuno yimɓe ɓe kono hande mecce ɗe koko mbayli e nder oɗo saaha ne tawno natti wonde tan ko enen jeeyi mecce men kono mecce ɗe koko mbaɗa valorisé ha saabi wonde mo jeeyaka e meccal so tawi ɗannima yeehi ɗo hen e nder oɗon tuma ladde ƴettat meccal ngal gandanɗa hoore ma so tawi wontino wuuro mum waɗata ngal kadi hande goto foof ko dimo hoore mum ne tawno goto foof koye galle mum woni sa faami goto foof koye huɓere mum woni goto foof koye suudu mum woni goto foof kañum sodanta hoore mum oto mum goto foof ko kañum fattinta barme mum e nder galle mum goto foof ko kañum jogui sukaɓe mum reeni ɗum caggal Allah e nelaɗo muɗum donc c'est très important gartiren en hakkillaji men ne feewi ne feewi ne feewi surtout lalloɓe e nder tiktok ɓe gandon ko kaala toon gandon ne kalda toon seka kaɗo haala gonɗon tan koye moccude haala ka ene reɓa ene yaaha kono on ganda holto haala ka jogori yettade ɗum noon so tawi yimɓe goni sukaɓe gandi wonde ɗum ɗo ene jogori ubbidde fitina mbaɗat feere dufa hen ndiyam ɓuɓɗam beele fitina o ne wasa ummitade kono heewiɗo neɗɗo ummitta fitina yo faam wonde kala fitina mo wawi ummidde lutotamo ɗum tagi so tawi neɗɗo waɗi moƴƴere tan ko moƴƴere yiyata hen kono sa waɗi bonande ko bonande ronantuma hade bonande nde nadde bagge goɗɗo koye ma adorto
donc so tawi ko rimɓe ndene ndimago mon ha telle sorte que goto foof wasa jabde wiye wonde ko kañum adduno kaɗo haala addi probléme hakkude